Ana ni mara yaltanne ya hanayno. Ala. Yaltan bay. Ya. Yaltan on ceeraɗo gorgol. Igo serma. Wona. Ah. Kolonde. Kadi mi ƴewontuma pollon ya ƴewde suudu. Ya ƴewde suudu. Ha? Ya ƴewde suudu pollon. Ni jari tu. Jone hippone jarga. Wallahi ni jari tu. Bawo silla ni jari. Kaw silla. An ka pewɗo. Mbiɗa noon ko serma. Moyde go fullor naddi ba fama. Koye ma. Ah. Kanko dogonno maro ɗo walla men walla mi alsan walla mi alsan so acci ma wona Mbimi koye ma. Assalamu alaikum. La wala caɗeɗo. Waaleykum salam. No mbaɗon? Jam tan. On mbiyete jam? Komo waɗi? An kam an alsa mi haɗanima waño an. A ub jambur an tan ko sehilam. Jambur kat. Sehil ma kay foran joɗaɗo ɗo hen. Haydara. Ha? Oppumo. Maria yimɓe bedde ɗe ne mbiyen pamde jamanu. On e faami jamanu. Ko pamɗo jamanu ga en nani. Sinno ko pamde jamanu oɗo sa fono tawno koye beddaji he. musaɓe wonde Ha? no tolniɗa ɗo nde a meeɗa wiyede famde jama Yow ya horam an a sertora ko ɗum an nde tolnim ɗo e nde hoɗo waɗo nano ko boni nde mi mbiya noon ko silos l'homme bosse qui ne masque de la sauce tous les met dans les poches. Yow min haalama ka andan. Ay nde o yii kam nde no tolni saha mo. O rew ndardemi tan. Haw fergiti faɗo mo ko taƴi o haalanta. Ay o haalana ko heewi ko kongone de. Wallahi Allah. Ko ɓenni à partir de hande alhaji jimmi nodirede. Ah Pate Jamal mawɗo parti e men o naane koto makko ɗon ndewme jettimi wi kam Baye Fall mbimoɓe nam wi kam ande hikka kam yaagol ma makka dagima mbi fof ko gajoɗa wi komi dokkuɗomo biye makka ka jaho makka hikka comme kajjiyow hikka Ayo. ɗum kajjiyow aha wallahi Allah nono wi kam tawɗi ko Baye Fall parti o hikka ka jaho makka ni hande hande o salminiri ni hande jarama reba dépense hayyo ande haalta ko ɓuri ɗum welde Allahu akbar kaw cikkunon mbiyata min ko warñede ma nennomi makka cikkunon kaw mbiyata ko ɓinguel o walla baɗiraguel mi liggima hayno hajjinoyam ma an ala ko majjuɗa e politique woni Seydou Gorel woni Pate Jamal o parti ɗiɗon ɗi fof ala ko majjuɗa hen galla mo hoyinna men ko rinno ɗo Seydou Gorel e mi famminta ɗo ko Pate Jamal ayi voilà ayi ɗum kalami an e mammel holko ɓurno welde hakkude mon kecce bon ko konko woppi ɗum ɗon wonni ron ko yersinade ko konko woppi ko wona ɗum ko an mbiya ka kajjoyo makko aɗa yaada ticket gueɗel ɗimmel ngel mbiya an kaw ka kajjoyo makko no foti duuɓi ɗen neni e meeɗa on jeeɓata télé ɗum soodi charge de courant mami wiya ha galaɗo kum dal mi charge en ɗum holko fiwidiri ɗum e jagol makka ndiyam nen no foti balɗen ƴogata hande ko min tene goggoram jahanen ƴogoya boyni elle wonɓe fuur joni holko fiwidi ɗum e jagol makka fiwidire ɗum ɗon e kaw jagol makko sara yaha makko yawɗo gueɗe ma ne timmi an haasidagal magal timmi ayi an alsa noon il faut muccirema an ko ñohrema a yiɗam ko go an ko taga yiɗatama an o yiɗam kay añani woni ko gongata kalani an aɗani gonga an heɗum jam SDE a jogini ɗum ñamade faten Alsan ɗum ɗon ko ñamade Alsan Sénélec ka poɗɗo yobde ɗum courant mum ɗum ɗo fof ko ñamade ko jiiɗa ko an kaw ma ñamade ɓoole ɗum ɗo hoko fiidi kaw an ka ñamade ɓoole gorgol an ɓuuri andu kam gueɗe mum haydara wawa timmi mi wima gueɗe kawma timma ko an wimo noon kay nokku ko kewi ga fo wattoɗo yuppanamo sa wiya ɓe mbiya alsan ko cukalel cukalel ne waɗa ko waɗat ko ha so wona no cukalel kay aɗa no halta konngol e woni alsan no way fof ko an way sa woppin tan min waɗamo ɗum jimmiro o wayatami gonga de ko annayi kam ha pommi no pommini mais wallahi haqqille mo joguimo kaw an ala kaw politicien jara tardino hoore ma ayyo an kam politique sona ko tardi men politique fisi endam hakkude men an so tawi mi timmano an mi timmano an mi timmintama an guiji en fof an timtan ɗumen a ɓuuri musdemo an fof no mbaɓa tukal ni ananani an ɓuuri musdemo hunde an ɓuuri musdemo hunde o wonno dernier favori o goto wallanno kam mais hay kañum abbirima ma on andi koye fenani ko woni yesso e yanderam defta foti sippiro yeyde gadda nawa ha makka ari mi so andi seji defanno so saga totalement dépasse mo wonta ñam ala cuka heewi doole anne hat kay jawdima ha timma ara no bukkuma rede gaña ala annen ko haɗɗo ko haqqille cukaɓe tan nangi ɗum tawi o haali ko haali ay wona ko ɗum tagi noon an min mawɗo mi miijaaki toon mi haalata ɗum anan kon kam ko haaside de
ala wona hasida men itini en nen o cugulen ay ko ɗum ɗo noon tawi omo haala ko wela aba tan heewi aɗa heeɗi to gondaɗe poɗɗa woni ko jama ay on ton ko taw gay amen ar gay pourquoi mi tawmorami bunamo an mawɗo yo reeno suka sukaɓe joni de mawɓe ndenoro ɗumen a haali gonga ni ko ƴewri dole makko de so wono sikkani ko wawi lidduko ɓeere ɗay wadde noon reeno hokkimo sanson komi gañi mi yahro min gaƴƴodira mi gañamo wonta hankkadi mami safra mi haara yaade makka ko jaam cohlimi kono noon so woppani haali ɗum kam mi unanmo ngar baralde ala anani alsan waaɗi ko cukagu tan nani min woppu mom yewtide min ma rokka biye makka on foti weltade hen o weltani omo haalami kay ɗe kecce eyyi joni ya faami Sénégal baɗi en gottima min jewtide hen min kay min kam beltide hen kono oɗon gaddi mbe sikki tan gonɗon ko yewtude tan oɗon gaddinami kam mi anda an ko neɗɗa bottari han dahin tew dayi tew pour ɗum noddi ko paatini ara wottoɗo han paari sene ñalloɗo hen defanta ɗum guettode walla liɗi maya a anda noon konko dañinte warratamo wallahi ko neɗɗo kone moƴƴi hen wallahi ɗum warramo yafade somi rotti sen gottima jewren est ce que allah o bone fo alsan adde yam alsan hay kono anda ko addata ko ko woni wona tan sowa tan aɗa ɓeydo hanguere moƴƴi kay kada mawna aɗa ƴoƴa wona mawna han ɓeydo hanguere ijo min o kam nanni kam ay nalaɗo muɗum eɓe fonno noddoyde jeerim jimni e sala ñang jiɗi dahin ha may a cuɓaɗo mbimi fonno ni heddande hen jeenaba jimen sala ñang hoɗoɓe garɗo de i haalaɓe tan komi jahaw makka kono hoɗoɓe gar i jeenam jime yidde heew bare sami haalnimo ɗum kam mowo rondo ɗum jeenam ala yo yaaj wat feere jamnoyɗa mammuyel ana mbiɗa ka kadi wat feere jamnoyɗa an de yahata waɗa mala ay a mimi jawata ko mini an so tawi ka ƴewri hoore ma noon joni joni wonima ala joni onon mbaɗon woni dendiraɓe ni mbaɗon woni dendiraɓe ni ñande fo ɗum jeenam jimi wiyata kam o yahan joom galle ma e baɗum o elle dendiraɓe waɗami ta jarani accumo alsa woni tawi yanadema La maison qu'elle a là. Il va m'entendre aujourd'hui. bamɗo jaman bamɗo jaman nam arga Les gens ils payent pas, il va m'entendre. mere ka am noddimam téléphone ala arga tan fini yaw ba tanto ɗum waltuma sele an gogo an parade ko jiideren de so haadini kam ɗo tan min yettama waccadele ma asan mi gawnaɗe nanima ɓe ana humpata ɗeɗo balɗe fof caɗele gonduɗene gande he woodi bitik to kam min susa ruttat toon saabu ko woni toon ko mi sikkani ni taw mbaɗa wawi ɗum yobde te cuka ana yii joom suudu jawo ɗeɗo balɗe fof so defti o nokkanto en si ari andi jamanu no muusi ko fof raddata ko toti ɓesgu muɗum harima heddini o Allah andi o wawi wiide mo ñammine ɓesgu makko mo waddayni hen no muusi te hande so tini en fawani barmi ko nokko noon mbimi yami nodde taw wonko joguiɗa gadda hay soko ñiirimi waɗa awa fota mi naara hanki mi yindo kaw mommed on salmima kam après o gamuma to rokken mil francs no waɗi on sel on salmima a jarama yo Allah junna juuɗe gogo ɗum fof noon mi haalino wino cahendiɗam muɗum haalino kay kono jarani accu haala kam aɗan jaaga mum makko ngol haydar firtani kadi so wona tampere o dañi e wi ko lam tampere ɓoloro dañe kadi o dañatani baraji o dañatani tiyako haydar ala ko dañate saabu mon won mon ɗo lorni men te mbima hanma yaade makko yaaro ko gueɗe ma ne timmi haydar ala timmiɗo e galle sen gottima en kirtorako sen kirtima en kaccitama ɗum ɗo wona lor ko jarani o yeehi tan nduwona ɗen mo
kala yaari fo no moƴƴi kala kalmira ɗum no jaani moƴƴi jonda gori yeeso dara yitere sabu hannde aɗani addi temedɗi Mi hannde jokkira en montage caggini jamdi. janngo ma dani hen ko ɓuri ɗo Bonjour, madame. Mademoiselle Akité, Ça va? ça va bien? Ça va bien. Madame Jambe? Ça va. Bonjour, madame. Le vieux Silla, je suis venue chercher le vieux Silla. subaka jam subaka Fadima de Binté Tu la connais pas? Oui, c'est mon oncle. Je suis venue chercher mon lala. Ça fait une semaine que je le vois pas même. yo wotte pulaar C'est sa femme qui est là. ɗin kay sa fammini kam tan man faam Gogo haɗan haala famille. yo famminam tan O yima, ɗorgo awon jom suudu kaw silla. ko min ɓoren Ton vieux là, il vient chez moi, il mange à Tchéké avec ses copines, mais il ne paye rien. 30 000 francs. J'ai besoin de ça. hol silla hol koppuji ma holko waddata e koppuji ma ala o toñingam ala ko Ça, je comprends. ɗum mbami hewde koppuji fom tettomo ƴettu koppuji janayi Faut l'expliquer. O wi kawam silla. En ara ñefo restaurant makko. En ñaam accake. ƴettu koppuji makko Wona ƴettu koppuji makko ene ñaamo. Hayaalo koppinaji gogo jarani. Ene jadi gol comment ala tonto ade copine du monde gelo du moko ge halisam chogulim. J'ai besoin de mon argent. C'est quoi ça? J'ai besoin de mon argent. Tu vas me donner mon argent quoi? Attendez-moi. Un peu. Eh, On m'a ça, expliqué, c'est pas grave. problème. Donne-moi. Pour... Une semaine, je le vois pas même. Il est dedans ou bien? Non, non, il n'est pas de temps. Hollandais. Donne-moi un peu de temps. En tout cas, j'ai besoin de mon argent. Hein. Quand il est parti à Makka. Monsieur, j'ai besoin de mon argent. Joni jinmo pawodiren À la mer. minen goni do minen goggam gondo joni s'il te plaît hein au nom de Dieu au nom d'Allah Allah sabu Allah rokku min d'ici 3 jours moi je vais débrouiller je vais régler ça après je vais venir pour payer les dettes. Pour aller à la Mecque là, tu dois aller pardonner à tout le monde. Tu dois payer les Nous avons compris 30 000, mais tu prends ça pour là aller à le la mec là il est bétoudé s'il te plaît donne-moi ici d'ici 2 jours. Je te donne 2 jours. Oui. 2 jours seulement, tu as bien entendu. Oui. 2 jours, quand je reviens ici, là, je n'ai qu'à trouver ici mon argent. Inch'Allah. À la Mecque. N'importe quoi. Gog wona ɗum ɗo kalanomi joni wona joni ko bamaranke ari ɗo goɗɗo ñan wonde ko goɗɗo arata so ari wara men tan gogo ɗiɗo ñamade min wawa gaddat ɗum an a wawa gaddat ɗum kanko tiɗɗo ɓerɗo yi ko gaddi ɗiɗo ñamade kanko tan wawi yebde ɗum te o mon o surti men kanko yi konko enen jooɗi ɗo hande ma amnat sale nenan men goɗɗe ma nena men te wona ko hani ayi galle o neni facture courant guilo yi faade joni koye niɓɓe ɗo gonɗen ƴogol ko minima mbaddoɗo débrouillé mbo rondo panuji aɗa rondo panuji goggo ɗum holko jari ɗum ɗo ngol ɗo jagol ma ko hol avantage mum sona lor ɓolo kamo addi ɗo hay dalol goɗɗum ala ko yenum ɗo jargol makko wallahi so yettimo jaberaki oɗon ñakki joom ha mayi ɗon onon diɓɓe foof noon nde ko o debbajo haali kono hawni geeluuji mawɗo silla ndegede ko wiyata kam on mbaɗama para mbaɗama yaha ɗo mbaɗama yaha ɗo fof koye sukaɓe rewgo rewi seytande nde haalani gon kono kam mi tourni haqqille de ete ko alsan haalanno ko fof nanɗiɗo wonde ko hayso jinne hoɗe e hoore makko ni o suusa woppudemi ɗo hennene ɗeɗo caɗele omo yaha makka omo yaha maaro ko dañi fof mo nawa laddum nawon sukaɓe rewɓe maaro kam mo mayata makka oye juutde fof mo warta mo tawtam ɗo